Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh derabe sakirabe wonbe do television meden dental meden bietenga monde Afrique TV e bomido jabbo hesbe warbe on jabbama do television meden do dental meden bietenga monde Afrique TV be kubaruji meden hande nyalomare salasa nyalle jetati lebbi jetati dubi ujine didi eno gas etati be kubaruji meden fudiren galle zindi be mbiata Haiti halezi Haiti der balle do bibbe lesi bibbe wuro be ngurti be ngadi wankore be nganci ha wancugo mabbe ha wankore mabbe be nguli mota gotel man dum je goddo on modo huwa der kugal gomna ko mbieten be demgal nasarare fonctionnaire man o goddo on do huwa der gouvernement der gomnati mabbe be wuli mota man kadi dalilad me on be do wada wankore e dalilad me on be wuli mota man wankore man be ngurti ngamdi me ngam ko mbieten be demgal nasarare gangdo dum kautal on yimbe on kautata fasken bana wibe bana ko perdre en amande wuro gangman to be ngari be facete be agresseté ko mbieten agresseur e dum der ko woni der fadi fasirma man fu kadi hado man to be ngari be japta ko amari be sembe fere to asali be barete fu bana nit do man be nawnete fu kadi do man do be do kulna yimbe fere der chalaji haybe fere eggi acci chalaji mabbe be eggi be dilli bal fere ngam be do kulna be ko mbieten latéraire be don hulna be machine bana be balmi be kujeji banni man do yimbe fere ngurti acci chalaji mabbe hado man be ngadi bana quartier be joda hado bo be fere kam paddum kambe hado man be wuro be sapti munyal man ko yanta lebbiji be don der sadirma man be don der bone man kadi be ngurti hawankore mabbe be photo tiri be mo mari mota man dum kugal gomna be nguli mota mako kadi hado man be don bolwa der bolde mabbe be don biya kadi gouvernement dimi on wati bernde bannido wallititabi be wuro ko larani fasirma banni ko larani gangen banni do fo sa quartier ji patule ha ciude himbeji marbe chalaje kadi banni man dalilan mi gouvernement wallititabe be ngadi wankore be wanci be ngurti jur ngam gomna hayba nanabe dede ko be wanci man do ngam to be wanci bannido gomna nananabe wala duniyaru laran kadi hadon man do heba na be dalila fere dede ko larani sadirma do man di ha wankore man be don biya der balle chalidi ha fatude do man be bari policier jo kambe yimbe gangji mando yimbe fasoto mando bari policier jo goto kadi do man fu be don bolwa derabe sakirabe be joniti gomna ngam wara wallita be der sadirma do man be der wankore mabbe be kubaruji meden dillen gal lesdi ngori bo ngatene makilo mi do lortano mon Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tawal kaya layta makaya zuhormo gimar makaya nawan dunia krab minaiski wuti ketege le krab lida tese jabama wihil naki lisi mudri television na wimunaki ktumbo monde Afrique TV be kubaruji meden dillen jipen galezi ndi mbieten Niger der lesde mbieten kautal CDAO kadi halezi Niger der balle chalidi mi hokki mon kubaruji mi do tokkitana mon be kubaruji ko larani lesi Niger hala coup d'etat wadi halezi Niger militaire en jogi lamu haba wargo jotta gondo do lamu mo mbietan Abdourahmane Tiani general Abdourahmane Tiani kanko on woni do lamu jotta jo hado man do der balle do kautal banagal lesi Mali be lesi Burkina Faso ko mbieten delegation hado man gomnati lesi didi man bana Burkina Faso be Mali be ngerbiti delegation militaire ko larani kambe wonbe do lamu kambe bo militaire ji be ngerbiti be ya wallita kambe wonbe do lamu gal wakere Niger ngamdime ngam der balle chalidi mi hokki mon kubaru jado ko larani CDAO wi be ngerbitan bana soji en wara ho salamu be sembe be dukkita Mamadou Bazoum kadi hado man Mali be Burkina Faso be mbi be do wali be wonbe do lamu man deden wadi pat be do wali be mabbe
bedon wondi be mabbe kadi haado man do dalila man be jahi bedon wondi be mabbe be yahi kadi ngam be wallita be de to ko larani yargo law man ko laren to lari haba haba to larani be negotiation ko biete be dawri dalfu no yahi paddo kambe be do wondi be wonbe do law man kadi der balle do be jotti don be sojeji en mabbe fere fere kadi derabe sakirabe cdao bawo dede ko be hokki ko biete bari niger ko biete ultimatum dum wolde on mi barro goddo mi wiya dum timmi mi warata mi wolwana fayin je didab je di bawo man fayin do salake bawo man do se wala kaben wala se mi wadeni dum do man wonite ultimatum kadi balle man bo asawere ben dokki bawo asawere man timmi e bo wala ko ben gadi kadi der balle do président CDAO kanko on latido président Nigeria Bola Tinubu be kauti be bi be yonake réunion fere der balle garande ha der lewru do man lewru jetati be bi der balle sappo ko bieten outman der balle garande be kautana Abuja Nigeria ngam be larta dede no be dawrida e be habda be ko larani be dawridal ngam be sembe banni be costa lamuro be lari dum wadata ko 50 bana lesdi bieten États-Unis bana Italie bana Allemagne be yonake be part be ngada be dawridal ko bieten be diplomatique voie diplomatique dum geewd be geewtan chaka be we dawrida ngam be famtotira kadi do man bana États-Unis be Italie be Allemagne kama be fuditimi be do kabda be do geewta be militaire en wonbe do lawman kadi do de ko sali je nyalomare hande be kubaruji meden do dental meden bietenga monde afrique tv kala ben be ngidi teftugo amin ngam be kedita kubaruji gallabi réseaux sociaux facebook whatsapp youtube be foti be teftami do numéroji orange do mari 697 1765 14 mtn ma do mari 678 90 60 80 kubaruji mon modo kam dum deramo bietedo ali omar diga lesdi marwa ha cameroun je télévision monde afrique tv.